satu program dia murumo no one fere pare di bukan minar joni benar joni kamera mano yo tima joni no ganti hunde wona no hande yo para adero jango ko laare tele ay tele yaani hema TV naɓe timmini wo donc ay ni ko biyano e nane ko ari woni cosano ari cosanoɓe gari onani passe ɓe nder def commune mo Piñara biya ko seyni vraiment banane ko poɗɗa ha wacca kellero dow invité denoɗo ka yini ɗon invité denoɗi amadou wuri jamanka kuleso donc on gandi vraiment poɓɓanemo seeɗa poɓɓanemo har dow poɓɓe har dow neɗɗo yi goɗɗo kala aywa bisimilla anda mi woɗi gandami haalanda inde de mi anda inde mumen de non tigi men ɗo yi kala grand Saliou eyyi Zal très bien aywa woni ko Sare Hamidou kala ko kayjinita ko fejjire mo tawa wallahi ɗi selli ko délégation ki hen mo tawa délégation hen mo tawa ɗumɗaɓe cer ndesan wallahi ande forano yombude forano yombara par ce que seyni ene kadi délégation makko mo warde o ɗinin takki délégation o ɗinin teƴƴi tigi seyni woni ɗo ardi he ɓe Sare Hamidou déjà ɗum woni Zal e Ali balde ɓe gardi Ali koye nder délégation seyni e tawa Ali ɗinin to nder mi yaari Ali ɗo moto nder e jiyaramo bonani ɗo hande ko pi ko 6 et 9 hunde wotere wonno Fuladu TV naɓe ɗi waɗa golle mumen ɗe gasi aywa ɓeni ɓaga caméra ɓen paala ɓande seyni ndesan ɗo natara ara joɗade ga tribune ga ɗo paala ɓande tawa ɗi yaadi e musique wala yelta o cosano ɗini hollire ndesan ko ɗum ɓe paala ɗo wadde vraiment est ce que mi lawantaɓe son Pastef o mi waɗaɓe on waaw donc voilà Samba Abdoul mbaɗe feere sirangue ɗe gadde pareji moɗɗi jooɗo sirangue ɗe gaddaga pareji ɗi jooɗo par ce que pareji ɗi ko ɗiɗi renɗo jooɗi wona gororo e ɓanɗo jooɗo pareji ɗi fi jooɗa ɗo koko Mamadou Diara bande rek e dollar ji muɗum ɗi ɓuuɓa keɓiɗo jooɗo délégation seni o koɓe délégation seni o sirage mumen ɗeɗa o garani délégation Pastef oui ɗe ko Pastef wonɗo Pastef délégation Pastef wonɗo woni seni en Amadou Wuri en Ali en grand Saliou en ɓe gari concert o c'est ça Samba Diaman kasi tarbiya ko an tarbi ɗeɗo keɓaɗo jooɗode sirange ɗe woɓɓe ɗi jooɗi e sirange ɓe mbawaɓe min ɗe programme o lagata sirange waɗa ligne programme o ɗe mbawa ruttade no gonɗa o waɗa sohlaga sabuna woɗi ɗe ganduɗa ɓe ko sirange ɗe koye mumen kayen ɓe ɓe gandane sira men ɗe programme cosane joni mais ɗo ɗe jaade programme cosane woni jande joddi je Oumar ɗo ɗe jadrono ɗi wonno natuɗo déjà en keɓani ɓe kuuɗe kelle woni deuxiéme ɗi paranji ɗi woni Mamadou Diara balde darna kanko e Bouba Dollar donc ɓeɗi pori immade ɓe daro vraiment ɓe pompane pour yimɓe ɓe ganda ɓe kala koye nder délégation e tawa aywa jeehe jawne seeɗa menen ɗo dara ko maji besiɗino calmin ɓe donc aywa
Aha, vraiment. Teddungal wakkera ke korondere. Be giwindorna be gironda gari ha binyara be donc vraiment be pori yettude be calmine be teddine. Sidi aywa. Ok, donc to sano ngarani dum. Ay gori nak. Voilà. Acca dide. To sano ono goro modon ara halna kam soñi mondi o non bajiram ni.
Yeah.
Tangkar Club, Tendang Bodak Konsi, Ketika Orang itu keren, Jepit Sona Sepecat, Kedapang, Rusau Tahu gitu. Fuladu TV di jogi studio tonto ben téléphone don di kala artiste di bara prise de son di bara video be montar affiche pio be montar e jaare jinnabe bare kat do jinnabe malu gabi gade bare tenan bara tajuki wala tasaki mo ara kam yan tajuki wala tasaki
Langu William Bitano.
Buenas tardes,
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Thank you.
Ya pelawan lego terluki, kemarin pelawan lego terluki. Ya pelawan lego terluki, ya pelawan lego terluki. Ya pelawan lego terluki, kemarin pelawan lego terluki. Imigrasyon ka lang desing berani, imigrasyon ka lang desing emosi. Ya debit pembeli jabarobi, ayah debit pengkore jabarobi, jabarobi hati-hati. Ya debit kimie alibarka, alibarka cinta berkimo, alibarka ketawa kasar cina. Jodi depan berjarama, jodi depan berkimo, naik dia jarama, jodi depan ya tulawan negotiasi, ya tulawan negotiasi, ya tulawan negotiasi, kemarin tulawan negotiasi, ya tulawan negotiasi, ya tulawan negotiasi, ya tulawan negotiasi, kemarin tulawan negotiasi. Kenai, kadang doki, kadang doki, kadang doki. Kadang doki.